bandiraaɓe ceerno Saydou Kane o wi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. O wi alhamdulillahi rabbil alamina, alhamdulillahi rabbil alamina, alhamdulillahi rabbil alamina. O wi eɓe mbiya on kadi e konngol ɓesngu ceerno men ceerno majahteka radiallahu taala anhu e konngol maɓɓe kaalaten e nulal maɓɓe kaalaten. eɓe mbiya on mba bismillah, ɓe mbi on mba e gardugol ceerno Mouhamed ceerno wondude e miñiiko ceerno Hamme Baba mo ceerno ma jahate ka ceerno Cheikh mo ceerno Omar Sy mo ceerno ma jahte ceerno Mame Saidi mo ceerno ma jahte ɓe fof ngari eɓe ngardi e ceerno ma jahate mo ceerno Cheikh miñim ceerno ma jahate kamɓe fof eɓe ngardi e garal he eɓe ngardi e duruso he duusde musidɗo maɓɓe ceerno Tahiru amin ngardi kadi e ceerno Yahya Sy mo cilol fuu ko ɓesngu ceerno ma jahate ceerno Bayalka to gudduɗi fuu ko ɓesngu ceerno ma jahate radiallahu taala anhu. Kamɓe fuu kadi eɓe coomi e gargol mawniraaɓe ɓe ɗum noon eɓe mbi on mba ɓe mbi ɓe mbeltima e garal ngal min gari koye nokku maɓɓe moɗa jeeya momin poti kadi bismade koyamen e ngo wuro teddugo e oogalle tedduɗo amin mbiya kadi min beltima ka adde weltare nomin tewiri ni gila natirde wuro ngo gila min jetti e jon hamin jetti e jonde he koye weltare wona min tawiɗo kadi musidɓe seeranɓe e moƴƴuɓe ɓiɓɓe moƴƴuɓe kadi ene jaɓɓiɗo l'islam eɓe jaɓɓi deftere Allah nde ko ɗum ɓe jaɓɓi eɓe ñaago on kadi yaafuya fodde tampere ɓoode fadde kono fuu noon amin ngandi alaa ko keppoton heen alaa ko kaaɓaton heen nde wonno ko l'islam jaɓɓate ko kirndol nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ko kirndol alqur'anil karim ko ɗum nguurɗon ko heen kadi jiɓina ɗon ɗum tawɗon ɗum jokkuɗon alaa ko welata on sowana ɗum amin ngandi koye weltare tan min tawiron minenne min jettima ɗo e weltare amin ñaago Allah tan yo Allah fandin fof
min beltima kadi e bisnaago seerande nde hono ceerno Ahmadou en e miñiraaɓe makko heddiiɓe ɓe kamɓe fof amin calminaɓe amin juuroɓe amin calmina kadi amin juuro dendagal galleji moƴƴuɓe wonɓe ɗo e wuri he ɓe emin tawiɗoɓe min lumtini ɗo maɓɓe ɗo juurogol galleji ɗi foof ceerno Ahmadou en ceerno Mahmoudou Mansour en ceerno Ibrahima en emin tawiɗoɓe e woɓɓe min keftinani kamɓe foof min dewniɗo maɓɓe ɗo juurogol e jettogol e koofnagol e calmingol dendagal galleji ɗi foof yettinde juurogol amen e rewnirɗo maɓɓe ɗo min beltima no fewi e o kikiɗe Alqur'an nde wonno kañum woni foof so won ko Allah tottine laaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ko ɓuri Alqur'an tinaka to en jiyani ɗum to wadde koye ngol kirgol ara ɗum ko moƴƴere tan ndeke koko wori kadi koko wori arde ɗo ko ɗum tan ari ɗo ko wowi addede ɗo ko ɗum ari ɗo hande amin yettira ɗo Allah kadi ko ɓeydare kadi ko ɓeydare ɗum noon ɗi calini foof amin mbiya on tan min gummima toon e jaam min jettima e jaam kadi min tawi jaam amin jettira ɗum Allah no fewi no fewi ɗum woni seerande ɓe calmini on ɓe calmitima on kadi kamɓene kaddi calmitagol kaddi calmitagol nde wonno ɓe mbiɓe juulani futura futura o min gañi juulnade gila waftu o kadi hewde go walla ni to waftu o ɓenni hankkadi ɓe ƴeewa heblanade juulgol min beltima no fewi ɓe mbi assalamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu bandiraɓe ceerno hamde ka mo ceerno men ceerno maji hatika o wi yidde ɓeydude hen seeɗa o wi calminaali ɗi timmi no ceernajo o wiiri ni hay batte ɓeydetake hen ko yettude Allah o wi o jamtima ko soomi e laawol he foof o wi kanko ko cette o ɓeydata hen o wi ceerno Aliyu mo ceerno Moodi o wi ko gooto ɓe nowniraɓe men ko musidɗo men kadi no moƴƴi o wi o noddima e katereere he o wi so tawi ɓe jettima yoɓe jettin calminali makko e juurogol makko e du'au makko fewde e wurogo fewde kadi e musidɓe ɓe foof e gantinade ronkude wawde arde e jamma he o rokki ahadi noon janggo subaka so Allah jaaɓi kono kanko omo soomodi e garal he kanko ceerno Ali o wi so tawi yettama haano waldete guila e hirde ɗo ha subaka kalko golla omo soomodi hen weltare makko ene soomodi hen kadi yewrore makko ene yaadi hen o wi kanko ɗum tan o yinna ɓeydude hen ko
ojji ko wel tawano moƴƴi tawaɓe ɗoɓe gooto ene yona jaɓɓotoɓe ene yona bisnotoɓe ko mawniraɓe men ɓorɓoteɗen ɗo rendade almodagal rendade alahaaliji ɗi foof mo ganduɗa goto hen tan soɓe jiiɗum eɓe men tono moƴƴi guila ceerno a moukhtar bismiɗo e ceerno ahmad abdourahmane ha yetti ceerno mansour goto fo ko musidɗo ɗo moƴƴi ha yetti ceerno ibrahima ali ko mawniraɗo mabɓe ko en ɗam eɗo bangue duɗal siwol foof soɓe tawima ɗo wiɓe tawiɗo ko goto e ɓesgo ceerno ma jahate goto e jaatigueɓe ceerno ma jahate e nder guiljulon ko goto e jaatigueɓe mabɓe kamɓe e jaati saade ɓe janggata ɗo e wuuro hede ɗum woni so tawi ɓe jeeyi ceerno ibrahima hankandiɓe na tiwonde hoɓe ɓe jettima e galle jaatigo o wi dumunnama ɓe gonno o foof to galle makko ɓe gonno o wi ceerno mawsuro kadi allah waɗi jurdiran tilɗo hakkude mabɓe e korsa tilga ɓe kumpodirani ɗe balle foof ɓe kumpodirani ko heddi ko noon weltama no moƴƴi du'ama no moƴƴi fewde e miñiraɗo ceerno mahiro an dendagal musidɓe miñiraɗo almodagal totuwonteno to weltanteno o weltanama ɗum o du'anama ɗum oyi kanko haali kono ko ceerno ma jahate duwi wona kanko duwi o wi jangde nde ko ceerno ma jahate du'a o ko ceerno ma jahate du'i foof guila ɓe garani o wi ɓaade ko ceerno ma jahate hande o ko birniɗo eɗen gonde ceerno mamadou ha joni ko ceerno ma jahate ala ko wayli hen ala ko changi hen jaatiji ɗi tan mbayrodirta e inde ɗe certe kono alhaali o alhaali o ko goto ɓe beltima no moƴƴi yo allah yo moƴƴere assalamu aleykum wa rahmatullah. ceerno men ceerno ahmad moukhtar o wi mataw hankkandi moƴƴi tan ɓuuɓi ɓerɗe kadi deñi kadi hakkille oyingol kongol cakkitingol ngol gayni ko gasanno go foof alhamdulillahi rabbil alamin o wi ɓiye walla miñe sa nanani ɗum e wona ko ceerno mum e ngolɗo kongol hay sinno ko ɗo haaɗi ko heɓetano fo heɓama hande alhamdulillahi rabbil alamin o wi ceerno tahir mo ceerno ouhman o wi so tawi o nananama ngolɗo kongol e noppi alhamdulillahi rabbil alamin yo allah yoɓo seeram heɓe moƴƴere yo allah ɓoynu on e ngo felo yo allah ɓoynu on e nannude nurul ilahiya nural ilahiya e ɓerɗe ɓiɓɓe julɓe kala ko nannuɗon hen kadi yo allah ittin amina yo allah yoɓ on ko ɓuuri yoɓanno e ñobdiji alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammad o wi fatiha e solatul fatiha kono ko onon duuƴi noon